ko yañorgal mawgal woni e nder département Bignona balɗiɗe caggal de ñango ngu waɗi to jiñaki jamma altine fayi talata fedde jomen kaɓirɗi jani e wuro ngo ɓe gujji kalis e gueɗe yeeyoɓe hewɓe golɗo kew waɗi kulol mawgol e yimɓe he saabi diwan o fuɗɗinoma wadde jaam e nder hen konu Sénégal ummini opération mawɗo subako alarba ha tengti noon e nokku beteɗo zone des palmiers to ñango ngu sikka ummori kono ngu hutorto ko laaɗi diwoje e mobilaji konu gostodiral mawgal waɗi ina hollita pellital kono ngu ngam habde kala kolhule golɗo ñangu ari ko saha e dejre woni yahrude yeeso no feewi e ɗi duuɓi cakkatiɗi ko wayno lelnugol kaɓirɗe base jakaye nanodiral jaam ciñinagal to Bissau e fuɗɗode peeje Diomaye ngam Casamance no wiye plan Diomaye pour la Casamance kono ñangu juñaki ina wawi addan yimɓe kulol gartugol fitinaji ha joni noon hay goto wiyani ko kanko waɗi ñangu ngu kono ngu haalani tawa e o opération puɗɗiɗo ɓe kolliti tan ko pellital mum en ha habde ɓe waɗɓe ñangu ngu hay sikoɓe payi keerol leydi Gambi e nder o diwan tamponoɗo e nder haare Casamance he yakar jaam dumotoɗo ina wayna ina hulɓani kadi. Assane Ba, Ziguinchor, RFI.